بسلم ثم سلم على النبي أمومي شفنا وويلة يا بسلم ثم سلم على النبي أمومي شفنا وويلة الله تجيتغو أبرني daha taga honoma bogowinde Allah tagitago oborne daha taga honoma bogowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo naasaande 12 yarkoma hitande ujunɗe 23 ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe joklinayi windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinée e diaspora o kala moni pop ɗo woni en calmini en juurima en duwima en ñaguima duwaw alhamdulillah allah artiri en oɗo hen alkamisa hande tedduɗo siftinde on buuɗal yurmede kala ñande alkamisa ne hewno nayanade on e cellal ɓalli nde tawno mo wima ya sellu wi amina wo duwani mama mo wima ñaw o huuɗima ñaw o huuɗima eɗen mbasiyo bandiraɓe rewɓe musidɓe worɓe gaccen kuddi moƴƴani kuuɗa cukalel kuuɗa guertogal kuuɗa mbaalu kuuɗa mbeewa kuuɗa neɗɗo kuuɗa leggal kuuɗa giyal kuuɗa ngesa kuuɗa mbabba kuuɗa puccu kuuɗa ha kuuɗa hoore maɗa ko kuɗɗa ko foof koye ma artat saabu ko kuɗɗa ko gonɗa koye nafta kuuɗa ɓiye janggo aɗa fiɓi ma o ñammine o jotto e doole makko ronko wawde hoorema taw ko an huuɗimo ndentoɗe kuddi ko mettinɗa ko fof ene kuddi ko mettinɗa ko fof wimo an poɗɗo e dañde jaam o an poɗɗo e wonde ganndo an poɗɗo dañde haalis o ko mettinɗa ko ronki haalde haala moƴƴa kono sa mettini tan ko haala bonka teni haala bonka so nanguima ko an adoto tinde e daddoga e sernaɓe aɗa doga e wileɓe aɗa doga partout taw ko golle ma bonɗe jane makko neɗɗo ɓurɗo wawde dabrude ɓesgu mum ko kuɗo ɓesgu mum jahat takkoya nawle a takkoya woɗɓe taw ko an lebti ɓesgu maɗa goppe kuddi ceerno moƴƴani so ɗum ɓenni eɗen gandi nduɗo henna lewru wiyete ko octobre rose lewru ndu ko lewru octobre rose ɓeyda hen beele yimɓeɓe daro gam haɓade oɗo ñaw biteɗo cancer du sein mo ganduɗa hande ene tampini yimɓeɓe cancer enɗi ne tampini yimɓe an bandiraɗo debbo keɗotoɗo jewtemen buuɗal yurmede aɗa holkisi ɓanduma aɗa holkisi enɗima aɗa jogui hen caɗele ene wuula ene yuwa ene muusa ene wayni walla wonka famani yacco jaaha dispensaire wuuro moon duɗo lewru ko gratuit sa ari ɓe dokkuma conseil jaaha ƴeeweɗa saɗa jogui ɗum law cafreɗa law guila wontoyde ɗaccal buduk badak sa wondani hen kadi alhamdulillah poofa nde tawno
kala ko gummanɗa law cella hen law rentade ɓuuri safrade eɗen gandi ñaw goɗɗo ne woodi hande tampinɗo yimɓe biyeteɗo prostate onne kadi ko tampinɗo no fewi eɗen gonduno e garamen goto e lappol gotol ngol mbaɗanno ɗen omo haalana men wonde won hôpital goto mo yano o ɓuuri tawde toon ko enen iwoɓe nokkuji men wiyoɓe mbimi o namdi docteur o ko saabi wonko on haalnimo hen kadi son mbaɗi en wittoji ma on taw ɗam ɗo henno kosam condi ɗam ñamaten aɗam jiya e ko ɓeydata addude prostate e neɗɗo ɗam ɗo kosam condi seliya o mo jiyata ɗum noon eɗen gandande prostate woni koye tampinde worɓe teni woni koye leptude so neɗɗo yiya dañi duuɓi 50 fayi dow hankkadi natani caɗele mawɗe e oɗon sifa hande teni rafi o safratamo ko kaalis kewɗo sa ala kaalis kewɗo a sellata joni joni tena jottoto a andade hoorema a tampat a seɗoto a fooƴat a nefat a nefnoto a ñiddat a haaɓat ɗum woni ñaw prostate so fuɗɗima e ma yacca cafroɗa ndentoɗa ɓattoɗa docteur ma namdoɗa hol oɗo rafi ko addatamo o rafi no rentorte mbawa rentade yo Allah reen hade men yettade musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy salmina bandiraɓe eɗen calminɗo hen bani men debbo tedduɗo mo Allah waddi men ko ɓooyi sohna Fadimata Daf miñi men taweteɗo to Guinée Kotoriyala koɗon calminten neni men faati duwa bokum ene wonde neni men duwa bokum kamen neni men Kumba duwa bokum ha ton to Mali Bamako lamorgo leydi Mali ɗon calminɗen dendagal ñoronaɓe jombukonaɓe nonne kadi ha to Masina e dendagal jokli winder ɗi kala ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama kadi ko kewɗa duwanaɗen ko wi amina nde tawno yalti koye ɓernde lamde ranere tal nde tawno kala ko yalte ɓernde lamde welannande tene weltorte tene jaabete tene fewat tene nano tene faamoto ceerno Khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe gan sangarane jewte men ngabbani dow kammo asno yaademo sana Muhammadu woroɗo minde wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en ñaguima Allah yo jaam Allah e kisal mumen nden ko mo woni e men wona e dendagal julɓe en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calminiɓe en juurimaɓe en ñaganimaɓe Allah nde Allah junnata gurdaneje ɗe kono en calmini ceerno men guiɗo men sehil men ceerno Mahmoudou Belli Mbaye taw ko alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam moƴƴina battane en calmini kawmen ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah lowmo cellal ko juuti kono en calmini guiƴi men ceerno Abdullahi Khalilou Mbaye en calmini musidɗo men guiɗo men jaatigui men moƴƴo Kaare Siru mo gowɗen haalde mo en kewani amde haaldemo biyeteɗo ceerno Ahmadou Diago nawten mo ha to Liduɓe walla to Dabiya en calmini ceerno Ifra Karfa Sow cuddiɗo makko Hawwa Sow e mo ganduɗa ko cukalel makko biyetegel Fatimatu Bakku Gueye jafoɗon kono en calmini Seyni Karfa Sow Aissa Soumare Hammadi Idi Gueye ɓe fof tawete koto Elbef na fof calminama en calmini guiɗo men sehil men mo Allah waddi en taw ko saabi Allah biyeteɗo Hawwa Sow jeeyaɗo tiri yimɓe kono taweteɗo ɗo e Paris en calmini
jaatigeɓe men to Evro Gaynde Jaago ñamowo ñebbe hawo konte eskey o debbo yo Allah junnu gurdam ba Moussa Pam cuddiɗo makko Aissatou Sarr ceerno Yahya Guissé cuddiɗo mum Gedda Guissé Faati Ndiaye Salmata Ndiaye jibinaɗo Diop kono en calmini mawɗo moƴƴo biyeteɗo Oumou Touré yo Allah junnu gurdam lowo cellal en calmini bani men debbo giɗo men sehil men biyeteɗo Kajja Mbaye taweteɗo ɗo Sanwa kono noon nawtete makko ha to Kanel debbo moƴƴo debbo muñƴo debbo ƴoƴƴo debbo newiɗo yo Allah junnu gurdam lawo cellal en calmini musidɗo makko Astou Diaw a jarama e duwuji ma urɗi labɗi yo Allah yoɓe moƴƴere kam e Binta Oumar Diop annene kayna jarama duwuji ma labɗi urɗi jettiɗi memoji ɓernde kono en calmini e dendagal taweteɗo to Lo Havre en calmini ceerno Ahmed Sy gorko moƴƴo gorko newiɗo gorko ganɗo gorko karɗo kebbinɗo du'aw hebbini posuji mum ha gasni rutti hebbini wulisaji mum taw ko du'aw ndaw ko newi ndaw ko moƴƴi ndaw ko yiɗi yimɓe yo Allah yoɓ moƴƴere kono en calmini cuddiɗo makko Fadimatu Konnati seydi Konnati est ce que o debbo e ɗoftare est ce que o debbo e labde yeeso est ce que o debbo e yidde yimɓe est ce que o debbo e ɗi moosali est ce que o debbo e wawde bismade est ce que o debbo e wawde teddinde yo Allah yoɓ moƴƴere en calmini musidɗo men guiɗo men sehil men Samba Gangue Samba Mamadou Ablaye Seydi Gangue kono en calmini cuddiɗo makko e mbiɗum Seydi Dia Kadia Penda Dawouda Mariam en calminiɓe no kamɓe kala yo Allah yoɓon moƴƴere ko musidɓe ko yiɗɓe saabi Allah en calmini Baya Thiam e cuddiɗo makko Aissatou Ndiaye Seydi Ndiaye Seydi Thiam yo Allah yoɓon moƴƴere ɓene ko yiɗɓe ko sehilaɓe en calmini Soda Konté e joom galle mum mawɓe moƴƴuɓe yo Allah yoɓ moƴƴere en calmini Samba Gueye Manguel Gueye en calmini ɓiɗɗo Rahmatullahi Gueye en calmini mawɗo men Mounoye Mbodj e joom galle mum Dawouda Thiam yo Allah yoɓon moƴƴere sohna Zeynabou Konté eskey o debbo mi salmini joom galle o mi wimo Konté en calmini giɗo men giɗo annabi Yousuf debbo moƴƴo mo ganduɗa holli en teddugal o teddini en ha en tini o teddini en eskey Seydi Gako en calminimo en nawtimo to Boose yaaɓe taw koto wuuro ceerno Samba Gangue en e sohna Khadijatou Penda Dawouda Mariam wuuro mabɓe kamɓe jeyda wuuro kono hen saaha en nawtamo ha to Sinthiou Bamamɓe Selli Ñaan on kadi mana ko jeeya koye bandiraɓe meɗen Samba Thiam en calminimo no feewi Oumar Ndiaye Bamum Siley Ndiaye en calminiɓe kamɓe kala Rahmatullahi Lam e Sanar Guissé en calminiɓe yo Allah hokku sago Allah loowa cellal ha heewa Aissata Abdullahi Sy miñiraguelam mi salminima ana joom galle o e badiraguelam sohna Aissatou Wele Seydi Wele mi salminima nawatemo to Jowol kono mo tawe ɗo e leydi he en calmini joom galle o ceerno Hamme Sy en calmini Jeefu en calmini Tokara Nene Zeynaba Hamme Sy Mariam Diop Mamadou Demba mo ganduɗa tawete ko sehil baabi ko toon woni to jeeya kono mo tawe hande o e Nouakchott en calminimo no feewi en calmini Amara Camara taweteɗo to Amadji en calmini ceerno Mamadou Kane en calmini Jambaru mo ganduɗa ko miñi meɗen giɗo meɗen sehil meɗen notiɗo inde muɗum yo Allah yoɓon moƴƴere ɗum noon Seydi Saar mi ruttayma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saha jokken golle Seydi Saar Seydi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere no fewi ñagui yafuya hande ko dirmali tan goni e warde men neɗɗo kala ko yiiɗa woto rokku ɗum mi wiyon mi yiiɗa ko nokko ton kam ko ɗo dokkami ñebbe ɗum jeeyi sababu hande dande riɗɗi no fewi
so jiɗi nattude nande buuɗal men tan gadde ñebbe ɗe ceerno Khalidou yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe calminiɗaɓe kala en ndewniɗon calminali men en calmini dendagal hettiyankoɓe men kala ɗo mbawi wonde kono kadi terɗe jayde weltare TV dariɓe darde tinde ceerno Mouhamadou Ba walla mbiyen ceerno Mamadou Ba ceerno Ndiaye Ba mo Gurel Ndiaye Ndundu Ndiaye Ba to région mo Tambacounda gorko moƴƴo kame joom suudu mum sokhna Hawa Ba taweteɓe to Paris walla mbiyen to France ko dariɓe e heblo sukaɓe Afrique no fewi kono kadi ko dariɓe e jayde weltare TV no fewi no fewi no fewi kanko Mamadou Ba ɗo kalɗen nane bandiraɓe men rewɓe e neniraɓe men jawanɓe ɓe en teddiniri ɗo hen kala jawanɗo ha tenti noon jawanɓe ndurmaji demɓe dafɓe ñanɓe on teddinirama ɗo no fewi e bokum naaɓe galle Bamba Daf ha yetto neni men nene Farmata Gueladio debbo jontaɗo mi salminima en calmini dendagal bandiraɓe kala ko noonne kadi en jejjitta jawanɗo tedduɗo o tambiɗo jayde weltare TV woni Mouhamadou Ibrahima Gambi tawete to Sine neɗɗo baɗɗo fayida no fewi no fewi no fewi no fewi min nawtuma ha to Nema Diawanɓe mboɗonne wuuro so wiyama Nema Diawanɓe tan hankkadi ne gasi gon gasi nemade ɗo ganduɗa pantulo e simis hanki ɓordetake kono mawɓe men e fasnade ko joguino ɗum noon min calmini dendagal bandiraɓe Mali Gambie Mauritanie Sénégal e kala dendagal bandiraɓe kala ceerno Khalidou Abdullahi Sy jaranno ɗen mawniraɓe Yousuf jiggima gayni mbaynodiri e makko caggal nde o ɗaɓɓiriɓe gongol gadde miñi moon gonɗo to baabi moɗon ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaguima Allah subhanahu wa taala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma. En beltanima jomiraɗo subhanahu wa taala e moƴƴere nde o waɗanta en e ñande kala moƴƴereji makko laaɓɗi labaɗi ɗi o waɗanta en e ñande kala. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no fewi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen alhamdulillah mawniraɓe Yousuf ɓe jiggima ɓe mbaddi e Yousuf ko ɓe mbaddi e mum ko ɓe kaldi e Yousuf ko ɓe kaldi e mum ko ɓe mbaynodiri e Yousuf ɓe gadodiri e Yousuf ɓe paati leydi mabɓe. Kono noon nde Yousuf wi yoɓe gaddan ɗum miñiraguel mabɓe ɓe kolliti weeɓata haɗat ɗum weɓde koɓe gandi koɓe golli eɓe gandi kadi golle ɗe koɗe dontini hakkude mabɓe e babiraɗo o eɓe gandi kadi golle ɗe ɓe gollunoɗe ittino hoolare wonde hakkude mabɓe e baba o wadde ruttade ɓe e baba o ɗaɓɓude hono koɓe ɗaɓɓuno ha ɓe mbawi wadde koɓe mbanno Yousuf ko wona ko weeɓi. E on saaha ɓe kaldi e Yousuf jaɓodiri e mabɓe Seydi Saar kono noon ɓe kollimo weeɓani o wiɓe joni ko ni mbatten yo goto e mon heddo ɗo onon heddiɓe ko toon wona kon yimɓe sappo ɓe mbi aha o wi yo wood e mon keddiɗo ɗo wooda e mon yaaɓe o ɗaɓɓiriɓe ɗum kanko Yousuf oto junnen haala tan ɓe mbaɗi yo o heddo ɗo on wi ala min mi heddaki yo o heddo ɗo on wi ala mi heddaki ɓe jiidire koye mabɓe kamɓe mawniraɓe Yousuf ɓe mbi joni mbaɗen courage kala mo courage ɗe jani ko on heddoto ɗo henna heddodo e lamɗo o minen enen heddiɓe koten ɓe mbaɗi courage ɗe jani e biyeteɗo Chamoun ko Chamoun heddiɗo lamɗo ɗo Chamoun heddi ɗon kamɓe heddiɓe ɓe pop ɓe kooti Misra ɓe kooti Kanaan to babiraɗo o ɓe jetti noon ɓe kabri babiraɗo ko Yousuf haali ko ɗon konngol arti e ma
Seydi Saar e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗo konngol artiyam ɗo eɗen calminiɗo kala kawiraɗo kala pasniɗo kaw mum e kala jiɗɗo kaw mum eɗen calminiɗo kawiraɓe nde tawno kawiraɓe ko jarɓe ittande teddungal de tawno kawiraɓe aɓe kewi darnade baɗiraɓe mabɓe kono kadi woni hen kawiraɓe ne manki darnade baɗumen kono noon baɗiraɗo yo yit kaw mum nde tawno hakkude kawiraɗo e baɗiraɗo yurmede mawde ɗon ceerno Khalidou eskey ceerno Khalidou nde ɓe jetti wuro mabɓe Kanaan to baaba mabɓe koɓe mbi babiraɗo o caggal ɓe giwi Misra. Seydi Saar mi salmitimama no feewi mi salminiɗo kaw Yahya e mbimo Seydi Ba a jarama e namdal ma payodingal nde ɓe jetti Kanaan taw koto wuro mabɓe kanko Yusuf to bammakko woni e mawni ko en ɓe jettima Kanaan ɓe tawti ɗon babiraɗo o kono noon Yusuf ɓetaniɓe kala goto ko yinno sodde Yusuf ɓetaniɓe ha timmi kala goto o ƴetti kalis mum o watti e dimgal mum e caggal ɗum kadi o ɓeydiɓe fodde dimgal ngeloba kanko Yusuf o wi ngal ɗo dimgal ko min ɓeydani on kono o miiji hen ko keddiɗo tono hono Bunyamin mo arani o woni miñi ko mo jiide yummoɗe baaba o ɓeydiɓe ngal dimgal ngeloba ɓe kooti ɓe jettima Kanaan ɓe calmini babiraɗo o ɓen jaɓɓiɓe ɓe jetti tan ɓe mbi babiraɗo aha min kaɗama hankadin kay jiggade so tawi so min gara ngol ɗo min gardani e miñiragel amen woni ɗo Allah wiyata falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna alkaylu fa arsil mana akhana naktal e baba minen de min kaɗama hankadin ɓedde min kaɗama jiggade koy sa woppidani min musidɗo amen biyeteɗo Bunyamin min jaadi e makko andu koye lamɗo o wi somin gartidani e makko lawol amen ɗimmol ɓetu alanamen toon joni noon tinno woppid amen min jaada e oɗo Bunyamin mamin ndenmo wa inna lahu la hafiduna somin jeehi mamin ndenmo ɓe kaali kaɗo haala ɓe kalani ɗum babiraɗo o ɓe paɗani haɓe poftoɓe paɗani ni haɓe jara ndiyam nde wonde saɗa sohli hunde so heɓani hunde nde ene wawi haddema dañoyde ko cohluɗa walla hunde nde ene tiiɗi e ma no fewi sa yettima foftade walla ɗanade walla yarde walla ñamde aɗa wawi ni wasde sohlude ɗum ngam haaju mo joguiɗa tiɗɗo o kala haaju tiɗornomo ha ɓurti omo wawi haddema ñamde omo wawi haddema foftade ɓe jetti ɓe ñamani ɓe jarani ɓe cuwa foftade ni ɓe liɓani baaba o ko Yusuf haali ko baaba aha koy min gaddi ñamde ko gasata so gasi komin ruttotoɓe somin duttimo noon min kaɗama jiggade est ce que ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɓe ndewani demal nde tawno ɗo ene jangguina men neɗɗo kala kaɗa ñaago neɗɗo yo dañɗo ndewɗa kala kaɗa haalana neɗɗo walla ɗaɓɓa e neɗɗo dañɗo ndewɗa kono kadi sa wasi hoolare jinnaɓe ma a dañi bone nde jinnaɓe ma ngakki hooladema foti ka ɓiɗɗo debbo walla ɓiɗɗo gorko jinnaɓe ma natti hooladema andu a dañi feccere nde yoɗani e gurdam ma est ce que ceerno Khalidou koni woni no baaba o wadde mabɓe holko baaba o jaabiɓe ceerno Khalidou? Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi yo Allah yoɓe moƴƴere ko ni de woni noɓe mbaddi e babiraɗo o ɓe mbi baba min kaɗama jiggade so tawi min jaadani somin dutto lawol ɗimmol so tawi min jaadani e miñiraguel amen ngelɗo baba min kaɗama koy
min ɓetata min dañata ko min gartiri taw koto bange ñamde. joni noon baaba min jiɗi ko fa arsil maana akhana woppu wondude e amen miñiragel amen ngel ɗo mbete so min jeehi e min ɓeta ay wa inna lahu la hafizuna so min jeehi minen mamin ndenmo. babiraɗo o heɓɓiti ina haala o wi kanko annabi yaquba ba mum annabi yusuf o wi hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi noon ko yusuf mbete mi hoolota ko on e makko so wona no kolorinomi on e mawni ko biyeteɗo yusuf. hal amanukum alayhi illa kama oɗo kaf ko maana mithle ko yeru sifatin li masdari mahdhufin mbete mi hoolata ko on so wona no kolorinomi on e mawni ko biyeteɗo yusuf mataw hay somi felliti hoolade on kay kolortomi on tan e makko ko hono no kolorinomi on e yusuf mawni ko o koole ngel ƴakki awdi koolimi on bonnuɗon hoolare gonɗon koole ngel ƴakki awdi wadde mi hoolorto on tan somi felliti hoolade on hono no kolorinomi on e mawni ko yusuf kadi jahon mbaɗɗonmo walla jahon mbaɗonmo no mbannoɗon mawni ko yusuf ni mataw ko noon tan jogorimi hoolorade on wadde noon mi jaɓani kono hay somi felliti jabde mbeɗo ƴetta hoolare am mbeɗo totta on kolortomi on e o ko hono no kolorinomi on e mawni ko ni. hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl wa qad fa'altum bihi ma fa'altum on mbaɗino mawni ko o ko mbaɗɗon ɗum ko kono fallahu khayrun hafizan walla hifzan e jangguinaki inchallahu taala. nde wonde wa huwa arhamur rahimin allah de ɓuuri wawde rende nde wonde allah ɓuuri hewde jurum e kala ko yurmoto. allah noon ne wawi hebbinde e makko jurum yurmo kam min gam somi serte e makko ko jogori waddemi ko allah renamo ɗum de ne wawi wonde kono peeje mon onon ala mi hoolaki peeje mon. seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid Abdullahi si yo Allah yoɓe moƴƴere gurdam ma ne heewi nafoore ɗo ɗo nannguɗa tarih annabi yusuf ɗo ene janngina ko heewi ene findina ko heewi ene alɗina haqqille ene fertina guite. hande oɗo kalata yaquba ɗo hakkude e ɓiɓɓe mum ɓe babiraɓe hewɓe walla jinnaɓe hewɓe hande koolaki mayde. jinnaɓe hewɓe hande koolaki mayde de aɓe gandi ɓesgu ngu ɓe jibini ngu hande ɓe koolaki hen haydara. aɓe gandi so ɓe maayi ɓeɓe jogori ɗaccude ɓe ɓe ndeƴata e qabri mabɓe te ɓe dañata tan afiye tene ɓe neldetake duwaw ni saabu gam ngakkude ɓe hoolade. bamma yumma nani pina a salminta ɗum o so maayi a duwonta ko ɗum. bamma nani fini nana jooɗi pina an a ƴufni gaɓule galle a salminta yumma a salminta bamma walla mbiɗa bambaɗa tan ɓenna ɓoccode ɓole nana e galle tan e jirlo calminta hay goto ngala hay goto e respect ɓe sa maayi a dañi probléme. ɗum tagui noon hande ceerno Khalid hay goto hoolaki maaya acca woni ɓesguji. ɓiɗɗo mo pinowo salminta yummum salminta bamum yalta galle arta salminta yummum salminta bamum hay goto andaɗo ñalla so fini tan oori artata kene heyɗi ene tampine warñi walla ñamoyto galle jenani. so arti kene lappa sukaɓe tan ene fiya sukaɓe ene holla désordre galle feccitta leggal tenoyta remoyta watta haydara. hay so tawi joom suudu mawne walla miñene feccita leggal a wallata ɗum ha juma ala henne koya looto tan ñantoɗa tan jaaha elle a fiɓani wadde galle walla fiɓani wurde gurdam moƴƴam.
walla pina kam dawa liggoɗa kam wooda ko naftuɗa kono haydara ɗi ɓesguji ɗi hay goto hande hoolaki mayde accaɗi ceerno Khalidou honono yaquba mankiri hoolade hande nguɗo ɓesgu caggal ko mbeɗa Yusuf ko ni hande hewɓe ene manka hoolade so maayi holno jogori wade galle mumen caggal mum ceerno Khalidou ɓe kaali ko ɓe kaali ko baaba o jaabima ko jaabi ko baaba o jaabima jaabol timmugol ngam miccade ko ɓennuno no baaba o waɗi ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma yo Allah yoɓe moƴƴere en calminiɗo baba Sildu Mbodj en ñaaguima Allah yo Allah heddumo ko juuti Allah ɓoynamo duusde ha ɓuura ko duusi ko ɓe kaali kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓe kalni baba o koɓe kalni ɗum ko baba o jaabimaɓe ko jaabiɓe ko ɓe jettini haaju mabɓe de ɓe kaali haala maɓe kaali ka ɓe kaali haala maɓɓe kaɓe kaali ka kono babiraɗo jaabimaɓe ko jaabiɓe ko kadi jaabol ngol ene timmi ine tindini ene tindini ine hulɓini nde won noon ɓe gartiri ko sifa moɓe gadduno taw sifa moɓe gadduno o artirani moƴƴere ɓe garti e makko kanko babiraɗo o ɓe gaddi sifa moɓe gaddannomo o ɓooyi salade on ɗon sifa ɓe porsimo ɓe mbawnimo ɓe noddi hen enɗam o waɗi sifa o kono sifa o artirani jaam artirani moƴƴere e makko joni noon on ɗon sifa wasdemo artirde moƴƴere ɗum ne heddi ha joni e kadi ɓe gartiri on ɗon sifa gonɗon yeeso alay sago o hulat alay sago o siftinaɓe koɓe mbanno alay sago o haalanaɓe ko ɗum addanimo haalde kaɗo haala kanko Yaquba hay somi felliti woppiddemo e mon mataw hankadi ɗaldammomi ko Allah kono wona mbiɗo hooli on ɗum woni haala ka mbete mi hoolata ko on e makko o so wona no kolorni omi on ni e mawniko mbete mi hoolorta ko on e makko kanko o so wona no kolorinomi on e mawniko ni bonnuɗon hoolare nde mataw ko noon tan dokkiranmomi on kanko ni wadde ɗo Allah subhanahu wa ta'ala ko ni wi annabi Yaquba wi ɓiɓɓe mum sahande ɓe gari ñagademo yo woppitmo yo woppitɓe ɓe jaada e ngel ɗo cukalel wadde Yaquba suwa taw jabde woppidde mawniraɓe Yusuf ɓe jaada e Bunyamin woni miñiraguel Yusuf caggal nde Yusuf ɗaɓɓiriɓe soɓe gartiranimo ngol ɗo ɓe ɓetata ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗo ciftorɗa baba Sildu Mbodj ɗo en beltima no fewi gorko mo dondu sehile jinnaɗo no fewi woni Abou Baydi Kaw yerudiɓe nandidiɓe tene kadi yiɗɓe gandal wittoɓe kono kadi wattuɓe haqqillaji no fewi ko watte ko saabu kala subaka kam wiyata so yewtere nde arani mi weltotako tene guila puɗɗiɗa mboɗo watti hen hakkille mbo rewidi gonɗon koye pele lawol moƴƴol woto goppe ɗum noon ne susna no fewi so tawi jinnaɗo ma ene susnuma ko mbatta ko ene woni caggal ma ne wima mboɗo yaade ma jokku golle woto hul hen haydara woto yeccito haydara woto yeeƴo haydara ceerno Khalidou foof mum timmi ɗum woni ceerno Abou Baydi Kaw en calminimo e dow inde khalifa hande galle Saar ɓe kala woni ceerno Adama Saar ɓurandirede Seydine ceerno Khalidou koye ka haala wona ɗon ɗoɓe tellinani dimle mabɓe est ce que adun onon oɗon gi misra oɗon jetti bamɗi mon gueloɗi mon pop oɗon tampi oɗon ɗomɗi oɗon mbarñi
on cuwa hay tellinde dimle mon oɗon gadda kaɗo haala ceerno Halidou koko ñiŋaka no feewi. Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namde ma payodinde. Alhamdulillah en calminiɗo baba Abou taw o yettete ko ñaan o woni ko dowladi dentuɗi kono o jeeya ko soringo ɓurɗo andire to men ga Abou Hawwa seydi ñaan yo Allah yo moƴƴere. En jetti Allah Sar Abdullahi Saar ko ɗo tan e hodiroji Allah e bawɗe mum babiraɗo haali ko en mbi kaɗo haala ko gila ɓe poftaki kamɓe moniraɓe Yusuf ɓe ko gila ɓe jarani ndiyam ko gila ɓe mbaɗani hay batte yettadeɓe jaɓɓedeɓe ɓe cuwa joɗade ɓe cuwa yarde ndiyam hay dimle mabɓe cuwa taw tellinede ɓe gittani taw ni hay dimle mabɓe ɓe kuccite baba o ɓe mbi he baba e hema baba ya abana munia minnal kaylu e he baba minen de hankkadi min kaɗama jiggoyade min kaɗama ɓedde somin garti caggal somin gardani e o miñiraguel amen wadde noon ɓe cuwa tellinde dimle ɗe ay nde ɓe kaldi e baba o ha ɓe gasni Seydi Saar ko ɗo ɓe kuccani dimle ɗe tellinde ɗumen hankkadin ɓe gandi ene wonno goƴe mabɓe ko sohla mabɓe wonno mbete ɓe keɓa ɓinguel ngel ɓe jaada e mum woni miñiraguel Yusuf ngel kono noon nde wonno ko sohla mabɓe guila ɓe tellinani dimle mabɓe ɓe kaali kan haala kamɓe noon ñagude mabɓe ɗe pop so tawi ko neɗɗo ñagortoɗe ni ene wawi ñiŋede jettoɗa hay a suwa taw tellin dimgal ma aɗa haala hunde ene wawi mo ñagorɗa o wooda ko hakkille makko addi sibi ɓurti yaawi ay nde ɓe ñagoto Yusuf ɓe mbi tan ko baba woppid min e Yusuf janggo min cohlimo oɗon cohli tan yaadude makko miñiraguel mon holko addi hen janggo arsilhu maana gadan holko addi hen gadan kay tab fatani wonde ɗo baba wat feere mbatta oppude mo mawni o yaada e amen ko minen jiidi ko min kosam gootam kono gadan janngo la ilaha illallah ɗum sirani min komin renoɓe mo ɗum sirani koɗum waɗi ñaagole maɓɓe ɗe pop ñaagueteɗo o ene wooda ko yii hen ine hulɓina ɗum fodde noɓe ñagorto ni wadde Seydi Saar ko ɗon tan ɓe kalni babiraɗo o haaldino haaldini ko ɗo ɓe dutti e dimle mabɓe gam tellinde dimle ɗe wadde konngol arti e ma Seydi Saar e on saha jokken. ceerno Halidou Abdullahi Sy ha ɗo ɗo gonɗen ɗo woni ñagule ne ñiŋa won neɗɗo mo noddataɗo ñagomo ko kalata ko nannaki won ñagunde nde ñagorɗa neɗɗo firti ko nannaki won ko jiɗɗa wadde ko ngal baɗal foti wadde ɗum tan ko neɗɗo joguiɗo ana ala mbiyaɗa waɗa ngal baɗal teni ko baɗal joguiɗo mbiyaɗa ñagono ngal baɗal taw wona baɗal ngal en yaltinma e caɗele ko wadde ngal ha tinneɗa hen ko hunde ñiŋade ɗen gueɗe goodi hande a ala haydara a ala to ga a ala ga mbiya aɗa waɗa ñalɗi yuɓɓinde beele tineɗa ten sa waɗi ɗin ñalɗi ko ñamale mbaranma walla ko enveloppe walla ko tampere tawa alana ɗum dalil ɗum koko ñiŋa neɗɗo nde waɗata hunde ya taw wawani ɗum taw o ñamlontako ɗum o yelontako ɗum so addama ne moƴƴi so addanaka kam hatta on wawani hoore makko mo waɗa aɗa ñaago hunde mo ñagorɗa woni hettima yataw ko ñagorɗa ko ene jogui dalil aɗa ñaago hunde ala dalil koko ñiŋa ɗum waɗi woni hande ñagunde wona dokketeɗe ha yetti noon ñagade Allah foof wonno ñagorte taw wona tan noɓe mbaɗini ceerno Halidou Abdullahi Sy joni noon ɓe tellini dimle mabɓe koɓe tawi toon e koɓe mbi ceerno Halidou. Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal joni noon ɓe tellini dimle ɗe
ɓe tellini dimle maɓɓe ay to ɓe tellini dimle maɓɓe ɗo ko ɗon ɓe tawi buudi maɓɓe haalis mo ɓe jogorno somorade o ene watta e dimle maɓɓe. ɗum waɗi allah wi walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhim. nden ɓe udditi dimle ɗe caggal ɓe telliniɗe e daabeje he ɓe udditi dimle ɗe tan ɓe tawi haalis mo ɓe ponno sodirde ɗen ɗon dimle eɗe mbatta e nder dimle maɓɓe. ɓe tawi haalis o wattama nder dimle to e on saaha ɓe dutti e baaba o ɓe kolloyi ɗum haalis o ɓe mbi baaba ehema baaba ma nabari hol hankkadi komin ɗaɓɓata ƴewran ngal ɗo teddugal lamɗo o teddini min o waɗini min ɗum o jippini min to teddi ɗo jippinani hay goto o ñammini min ɗum o lelni min ɗo baaba joni noon o ɓetani min o gasni kadi hay kalis mo min codirno ko min gaddi ko o watti e dimle amen baaba hankkadi holko min ɗaɓɓata ɗum ɗo baaba ko kalis mo min nawno e min codira ko ñamɗen hadihi bida'atuna ruddat ilayna ɗum ɗo ko kalis amen ko cambitale amen ɗe min nawno e min codora ko ñamɗen nda joni lamɗo o ɓetani min caggal ɗum o ƴetti on ɗon haalis ɗen ɗon cambitale ɗe min ponno sodirde ko ɓetani min joɓinomo ha gasi haalis mo min dokkunomo ina woni jobdi ngam wawde addude ko ñaame o ƴetti on haalis baaba o watti ɗum e dimle amen ɗe o rokkunomin ɗe joni noon baaba so ɗum ɓenni kadi baaboya min ɓeydama fodde dimgal ngeloba wa nasdadu kayla ba'irin baaba o ɓeydi min dimgal ngeloba min ɓeydama dimgal ngeloba ɗum ɗo noon ko sababu ne musidɗo amen keddiɗo ɗo mo yadane amen o ɗum ko li akhina wa nasdadu kayla ba'irin li akhina min ɓeydama dimgal ngeloba wonande musidɗo amen miñiraguel amen biyetegel bunyamin ngel heɓani yaade ngel o ɓeydi dimgal o wi ko ngel jeeyi o wi ngel jeeyi babiraɗo heɓɓiti he ɗum ɗo de newima ha ɓurtide annabi yaquba wi noon ɗum newima de ɗum ko moƴƴere ɓolere min mi famani ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou gonga makko wonko famnaki no feewi sa watti ɗum e rendo men go tan ma yi hande ɓiɗɗo ma jehowo ne adda hunde nde a famani poɗɗa ko jertade saabu hande e hey mon yumiraɓe ƴewtuɗe almuwaruji mon ɗi ƴewtuɗe nokkuji mon ɗi ɓiye ma hoolaki o ko ɓuuri hewde mo suuɗa hen lekki kaɗaki ki woni simme bonɗo ñande fof ɗen kelli ɗum e journal sa wondi ɓiɗɗo ma hoolaki ñande kala yiidamo haalis woni comci woni paɗe woni téléphone aji woni comportement aɗa andi jangdema ko rokkanimo diplôme ko rokkanimo e wuuro ngo o woni ngo o ala gollal ngal en rokkimo o ɗanoto ko ha waktu mo weela jamma o ɗanotako o jogui ko moto makko omo yaaha omo arta rentomo guila rokkudemo probléme kala nde laamu naati galle ma a nanguete sawat komo hubbi hen drogue ha heewi walla goɗɗum walla mo jogui business luus ɗum noon dogmo ndentoɗamo ceerno Khalidou ndeɓe kaali ɓe mbi ɓe ɓeydanama dimgal ngeloba yaquba sikkiti holko yaquba wiɗon ceerno Khalidou? mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama e namdal ma no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ceerno Ahmadou Aw walla alhaji ceerno Ahmadou Aw toon to leydi Gambi leegal biyetegal Ibo Town musidɗo men en calminimo no feewi en calmini dental makko. ceerno Abdullahi Saar mi salmitimama ayi ɗo nde ɓe kaali wonde ɓe ɓeydama dimgal ngeloba ɗon e ɗon tan annabi yaquba wi he ngu ɓetu koy ne wima mi famani ɗum de ɗum ɓurtide ɗum ɗo ko moƴƴere ɓolere mi famani ɗum kalden gonga ɗo noon ko caggal nde ɓe kalni
annabi yaquba moƴƴere laamɗo misra kamɓe ɓe mbiyata yusuf sibi ɓe ganda ko yusuf woni ɗon ɓe kirjini ɓe kaali no moƴƴiri e no newri kanko oɗo ɓe mbi kadi ko juulɗo baaba oɗo ko juulɗo ko moƴƴo ko karaysire ko jiɗɗo yimɓe baaba wa hassu yaquba ala irsalihi bunyamin maahum ɓe kerjini annabi yaquba yo woppit bunyamin wondude e maɓɓe ɓe kalnimo kan haala fof kanko yaquba haala ka heewi kaɓe kalata e lamɗo misra lamɗo moɓe ganda ko ƴiƴam mabɓe koye mabɓe jeeya ɓe mbi baaba joni noon min tawi haalis amen ene rettinayi amen caggal nde ɓe kaɓiri dimle ɗe kadi ɓe gaari ɓe kalnimo caggal ɗum ɓe mbi baaba min ɓeydama dimgal ngeloba ɗum ko musidɗo amen mo dañani yaade o alay saago baaba o hulat ɓurti aha baaba o heɓɓiti wi so duttima toon so duttima to misra to ida rajatum ila misra fagri uhu minni salam jangane kam mo salmina mbiyane kam mboɗo salminamo kanko lamɗo o kono noon min mbeɗo huuli sibi ko kalɗon ɗo ko ina ɓurti oɗon gandi ko woni gonga lan ursilahu maakum hatta tu'tuni mawsiqan min Allah mi woppitta on e ngel ɗo jaadon e muɗum so wona gaddo non kam holnorde taw ko holnorde ummide to Allah mi woppittamo e mon so wona gondan ɗon kam gaddo non kam aadi wondore ummide to Allah gondon la ta'tunnani bihi ma on gartirmo ɗo son mbaɗani ɗum mi woppittamo fewde e moɗon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy hanki mi wino neɗɗo fof ne andi ko waɗa ndeysan hanki en keeɓi ɓatukuji kewɗi anduɓe ko mbaɗa ciftori ko mbaɗa goyi ngam ko mbaɗa saabu nene wurani walla baaba wurani nene wurani wurdi koye debbo goɗɗo ponnoɗo wonde nene wonti bone mum baaba wurani wurdi koye goɗɗo ponnoɗo lomtade baaba wontani ɗum bone est ce que walla ko dotta walla ko tottaɗo goɗɗo yo ne lepta lepte bonɗe cukalel dewel cukalel gorel mawni hande wonti baɗɗo fayida ɓuɓri mawki hande mo yimɓe kala cakkanto est ce que aduna ceerno Khalidou annabi yaquba so felliti accude miñum yusuf ko wiɓe ɗon e aadi mo yiɗi ɓe gadanamo taw ko celluɗo beele ɓernde makko nde sella ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma paayodingal alhamdulillah annabi yaqub o heɓɓiti o wi sukaɓe ɓe mi accitta on e oɗo so wona gaddan ɗon mi hoolnorde ko ene addanami hoolade holɗum gondon godiron Allah godiron Allah wonde so jeehi ma on gartirmo ɗo la ta'tunnani bihi kono annabaaɓe ko renaɓe holko rewni hen illa an yuhaata bikum gondo noon kam godiron Allah mo on gartirmo so jeehi so wona taw ko hoddiro Allah fiilti on maayon ɗum kam ala ko neɗɗo wawi hen walla poole ɗon taw on kattanta artirdemo ɗum kam ala ko neɗɗo wawi hen mbiyanta mutu aw taglibu fala tudigu e on saaha so tawi wona hoddiro Allah ko onon tan beela ala mi ala hen joni gondane kam mbiyon min gondiri Allah so min jeehima min gartirmo so wona taw ko hoddiro Allah yani e amen son gondi nde ɗo wondore ɗum kamɓe ɗo woppidamo e moɗon o yaada e mon kono so tawi on gaddani wondore nde ala mi woppittamo e mon mi hoolaki e on saaha noon kamɓe sukaɓe ɓe
ɓe ngari ɓe pelliti wonde so ɓe jeehi koɓe artiroɓe mo so wona taw ko hoddiro Allah yani e maɓɓe. ɓe ngari ɓe gondiri Allah, ɓe mbi min gondiri Allah, so min jehima min gartirmo so wona taw hoddiro Allah yani e amen. ɗum waɗi Allah wi falamma atahu mawthigahum, nden noon ɓe gaddi wondore maɓɓe, ɓe ngari to babiraɗo o ɓe gondi. annabi yaquba nani wondore nde, kanko annabi yaquba o wi Allah de e ko kalɗen ko min e moɗon aadi mo mbadduɗen o Allah ne seedi, aadi mo mbadduɗen ɗo o Allah tan woni ceediɗo, ko kalduɗen ɗo ko enen min e mon Allah ne seedi. ɗum waɗi o ƴetti bunyamin o tottiɓe o wi jaade e makko baasi ala. on saaha noon ɓe jooɗima ko juuti haɓe gasni ñamde koɓe jiggino ko ɓe punni e ruttade taw ɓe gaddino wondore mabɓe. ɓe kalni baba o felliti woppiddeɓe ɓe jaada e makko. e on saaha ɓe keblima kadi eɓe dutto leydi misra. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ɗo jeyata hoolare so gasi fof gasi. min mboɗo heewi wiide jewtam kalde hoolaram gasi e joom suudam gasi min certi haalaɓe. hoolare woni fof kalde hoolare gasi hakkude musidɗam min certi. mi wawa wasde hooladema mboɗo jokka yaadude e ma, walla mboɗo jokka wondude e ma, walla mboɗo jokka waldude e ma, wawa won. ɗum tagui noon neɗɗo foof yo timmin hoolare ko hunde mawde. neɗɗo so resdima sirlu mum moftu, ganda sa mofti moftanoɗa ko hoorema, annene ma sirlu ma mofte. kono so tawi woni an ɗo joɗiɗa pop ɓandu ma ɗum ne ngata yidde fende, yidde haaltoyde, yidde bonnitoyde, walla yidde walla yidde yardoyde ataya, walla yidde ɓalloroyade neɗɗo goɗɗo haala janan ka gotka hoolare ma gasa ha laaɓa. sa natti hoole tan gasi ɗo garɗa fof ɓe deƴƴat o ko peno kaari ko peno wari. neɗɗo yo timmin hoolare e mum. neɗɗo sa yiɗi wonde neɗɗo payidinɗo timmin hoolare. hoolo joom galle ma, hoolo joom suudu ma. kala ko wiya joom suudu ma waɗi ɓuuro andude joom suudu ma e biɗoma o waɗi o. saabu hakkude debbo e gorko ɓuuri ɓattodirde. andam mi anduma, haade ma nande gotka caggal galle gara tikke aɗa ñirɓini, aɗa faali, aɗa ɓuuti. andam, anda ko punni wadde, anda ko fotani wadde. andani mi anda ko poɗɗa wadde, mi anda ka fotani wadde. hoolare wona ɗon. kañum hoolare nde gasi certe. ceerno Khalid hoolare woni kala. baaba o felliti accude miñiraɗo o yaada e maɓɓe caggal nde ɓe dokki hoolare. baaba o hoolima. holko baaba o ɓeydi hen ceerno Khalid? Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof. mi ñaguima Allah ya won e jaam. alhamdulillah. annabi yaqub o felliti woppidde bunyamin wondude e mawnum en caggal Yusuf ɗaɓiriɓe yoɓe gartumo soɓe tawi eɓe garta. soɓe gaddoranimo noon koɓe ɗaɓɓata ko ɓe keɓata ɗum toon kadi wotoɓe ɓatto ɗum. ɓe ngari ɓe ñaguima babiraɗo o salima ngam hulde ɗo rewduno e mabɓe e saaha Yusuf, woto rewdude e mabɓe ɗon e saaha nde ɓe ñagui bunyamin. Seydi Saar e hoddiroji Allah e bawɗe mum, babiraɗo o noon woodi noddiɓe ɓe gon so tawi ɓe gondani woppittaɓe e bunyamin. ɓe ngari kamɓene ɓe gondi wonde mabɓe gartir bunyamin. so tawi ko Yusuf nde ɓe nawata ɗum nde wonko ɓe coomi ko fewani, kono bunyamin ɓe coomani ko fewani. kono noon annabi yaqub addani ɗum sikkitadeɓe ko adana no ɓe mbaɗi Yusuf ni. annabi yaqub ne foti sikkitade ɗum sibi no ɓe mbadduno e Yusuf ni. ko gonga bunyamin ɓe coomani hen haydara ko fewani, kono noon sababude no ɓe mbadduno e Yusuf addana yaquba sikkitade. wadde yaquba felliti woppiddeɓe e bunyamin yaada e mabɓe leydi misra. sababu o koɓe gaddi wondore kamɓe soɓe gondi tan ko gonga. e on saaha noon ɓe keblima eɓe dutto misra kamɓe mawniraɓe Yusuf.
e laawol ɗimmol ngam ƴeewoyde ko ñaame ko e duuɓi kokke ɓe ngoni ɓe keblima yaade ñalawma o yonti sahaa o heedi ɓe kaɓɓi hirkeji maɓɓe e ɗin ɗon daabeji maɓɓe ɓe ngari hankkadi heddi ko babiraɗo o ene duwonoɓe eɓe pokkita eɓe jaaha babiraɗo hebbiti wi aha mboɗo yiɗi wasiyade on la tadkhulu min babin wahid woto naatire misra e damugal gotal naatire e dammude ceertude holko woni sababu babiraɗo o wini e on saaha misra waɗi ko damude nayyi leydi misra damude nayyi natirteɗe mawɗe goni e misra hen gotal noon ene hetti e leydi mabɓe kamɓe kono aɗa wawi rewde banggue goɗɗo natiriya damal gongal e on saaha noon annabi yaquba wi woto natire damugal gotal so wona ɗum tan guite keɓa on ɗum noon seydi sara mboɗo andi ɗo guite keɓataɓe ɗo ko ɗo kaade hen so hawri e welede Allah so Allah hokki en hawrude e janggo on saaha gadden holno ɓe jaari holno ɓe mbaɗi mbete ɓe mbaɗino baaba o wini walla holno ɓe mbaɗi nde ɓe jettinde holno wayi holno ɓe goniri toon holno ɓe gartiri holno ɗum yaari so hawri e welede Allah ko ñalawma janggo yo Allah hokku en hawrude hen mi duwanimama Seydi Sar ko gownoma mi duwanade mi duwanima ɓisgu o foof yo Allah renɓe yo Allah suurɓe yo Allah newnanɓe gandal ngal ɓe janggani taw ko gandal alliyankewal taw hay goto ittata ko hunde wonde yo Allah newnan en ko woni to mum ko e moƴƴere kala ko jiiɓodiri e aduna he ko ina lora yo Allah dandu en o danda hen dendagal julɗo ɗo woni yo Allah moƴƴan julɓe foof kala julɗo to wawi wonde foof e aduna barke Allah barke nulaɗo Allah barke deftere Allah teddude nde barke fatihatul kitabe yo Allah ittan mo goƴa makko mo wondi o yo Allah moƴƴan julɓe foof kala joguiɗo haaju omo andi e haaju he ala bawɗo humtude so wona Allah Allah ne humtirta so wona sibi nelaɗo Allah en ñaaguima Allah yo Allah humtanmo yo Allah humtir sababu nde nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam kala joguiɗo kulhuli omo andi hen ala bawɗo ittude kulhuli ɗi so wona Allah o ittirta sibi so wona sibi nelaɗo Allah yo Allah ittanmo kulhuli ɗi o ittira sibi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah moƴƴan julɓe fof kala ko duwa yo Allah jaabo kala bawɗo duwade duwaw yo Allah jaabo kala duwaniɗo julɓe fof yo Allah jaabo Seydi Sar mi salminima mi duwanimama de jamma e ñalawma ko hen konmi mbeɗe ñaagui Allah ko duwatomi ko yo Allah jaabo mbeɗe ñaagui Allah yo Allah jaabo en calmini yimɓeɓe pop en mbi amini duwuji mabɓe kamɓe duwotoɓeɓe ene jeeya e mabɓe est ce que oɗo Binta Oumar Diop ko bawɗo duwade duwuji makko ne beeli yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yom moƴƴere e dendagal duwotoɓe eɗen mbiya amin duwuji ɗi ene jetto en ko gonga Allah ne seedi kadi eɗen tina eɗen jetto ɗum noon Seydi Sar mi accuma ha Allah hokka en hawrude e janggo an andi ko jiɗɗa kono noon ko Allah andi ko moƴƴantuma e ko nafatma aduna e lahara yo Allah waɗane barke annabi o sallllahu alih wa sallam barke deftere Allah teddude nde barke fatihatul kitab barke ayatal kursiyi barke teddugal nelaɗo sallllahu alih wa sallam yo Allah hokke sago ma mi salminima mi juurimama ko musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalid Abdullahi Sy assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا بسلام ثم سلم على النبي أموالي يفنى ووين musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawa weltare tefi yewtere moon buuɗal yurmede tarihaji annabaɓe
ene rokka mon docteur Djibiso ko witti yanke safri yanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha to leydi Sénégal e nokkuji goɗɗi kala docteur Djibiso tawite to kiidira waɗɗani jeere mawde nde kiidira sara juma mawɗo o waɗɗani mairie ndi saari ha ɗon ma taw ɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso grande guérisseur international docteur kiidira ganda a yettima docteur Djibiso ene safa fibron way kono ɓiɗɗo wonata koye reedu ene mawnina reedu debbo ene laya toon e ballal jomiraɗo o walluma yalta ha laaɓa docteur Djibiso ene safa kiisa nem hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala prostate jaɓiɗa kono ne kadi asma tension ɗojjo dumingo koyɗe musoje keceji musoje ɓalli musoji kono ne kadi docteur Djibiso ene safa debbo donkude ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani mimi cimmiɗo ha ƴiƴam mum naate huuɗo bon ko kala on docteur Djibiso noon sa yiiɗi hebde mo e noddirguel makko téléphone mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese moɗon ya fama adama ile kinyama dandamano sabu bardominde ya fama adama a jarama ceerno Khalid Abdullahi Sy oɗo hen duwa belɗo nde tawno laaɓɗo reedu so duwima tan welat laaɓɗo reedu so haali laaɓtat laaɓɗo reedu so defi welat laaɓɗo reedu so rokki yooɗat laaɓɗo reedu so ɗarima walli feeñat nde tawno ka laaɓɗo reedu ɗum jeeyi sababu duwaw ma ne weeli neɗɗo laaɓɗo reedu sene haalane laaɓti somo jangguinma a faamat so defi welat kala ko waɗi fewat laaɓɗo reedu ɓalejo reedu noon so duwima laaɓtata so haali laaɓtata so defi welata teni kala ko waɗi feeñata saabu waɗirte ko ɓalawagal reedu ceerno Khalid aɗa laaɓi reedu ka moƴƴo aɗa yarliti ko mbatta ko aɗa welti hen aɗa weyti hen gam andinde ɗum yimɓeɓe aɗaminaki hen haydara so wona famminde yimɓeɓe oɗo duwaw mo ndu wontoɗa windere nde ko duwaw lamderagu tene ko gonga e gonga aɗa nundi hen aɗa laaɓi hen reedu yo Allah yoɓe moƴƴere enen pop yo Allah yenmen duwaw o yo duwaw o wontan men moƴƴere nemoɗen hen lumboɗen e nemaji Allah subhanahu wa taala jarama yo Allah yoɓe moƴƴere hettiyankoɓe ne ko duwotto ko en mbi amina ko duwontoɗa windere nde ko en mbi amina dande ñuñore welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga koɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo to karallagal to ko musidɗo moon Seydou Abouba gorko mo Lug Sayba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo fulɓe kala nawtamo ha to cuuɗi men dulmaji nawamo ha to wudduru leegal jimmiyaɓe nawamo ha to tiggere fulɓe wiyande tiggere yene sayɗinama ha to tohomaji mi salmini Mame Ramata Mali mamiraɗo tedduɗo o bab Abouyel mi salminima bab Abdoullahi e dendagal gorgolaɓe men taweteɓe toon to tohomaji ha to Nokson Wadibou kala jeehen ha to Garli taw yen toon Seydi Niang en Kawoy Niang Abdoul Niang ceerno Mamadou Niang e dendagal enɗam Niang kala ɓiɓɓe Binta Keccel Sar on calminama on juurama jeehen kadi ha toon to Hawre taw yen toon enɗam Penda Mali mawɗum Kumbel Mali yo duusoji ɗi oy ɓen taweteɓe toon kamɓe yabɓe yo Allah wele ɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe ha janggo so haaji jomiraɗo nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janggo wolodo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janggo wolodo winde
jettoɗe godani wakan kala kala julen mo sabum wodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala julen mo sabum wodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeda holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeda wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeda